Pulaar noon to bange tolno wona ɗemgal toksal kala jannguɗo ngal na andi wona ɗemgal toksal wiyete ko une langue à classe woni ko ɗemgal pawingal e pelle indi les classes nominales te eɗen gandi ɗemgal fof pawingal gongal une langue à classe heewani e ɗemɗe aduniyankoje ko ɗemgal galɗugal ko ɗemgal jogingal daɗɗudi jogingal une base de données o noon classification nominale ni jaafoɗon mi ɗo ɗin classe uji nominal no ngoori ni gaddi ni ha leydi Pulaar ene jeeya e ɗemɗe ɗe ganduɗa ɗe ko ɗemgal jogingal hakki 21 classe nominal hay ɗum ni sa yeehi to banggue Fuladu to a watti e fannu no ɓe mbaɗirta les classe nominal ma taw ina wona hakki nogas e jeetati classe nominal ko ɗemgal darigal diiñigal te classe nominal o wona sara e nder ɗemgal par ce que sa wi kam horde nde walla ñeɗude nde hay somi anda horde mi anda ñeɗude nde o wimi koko murliɗi c'est rond wona ɗemgal bolle puyɗe sa wi kam yeeso ngo maayo ngo leeso ngo werto ngo hay somi anda ko haɗɗe kelmi pirti mboɗa andi koko jogui étendu koko wertiɗi sa wi kam ndu a haali helmere waɗi ndu woynu ndu suudu ndu reedu ndu hay somi anda ko firti woyndu suudu reedu mbeɗa andi ndu o hollitami wonde ko ina waɗi nder ina waɗi nder hollirde wonde galɗugol ngal ɗo ɗemgal ko hono noon sa wi kam ndi mbeɗa andi ko c'est la masse koko waɗi gabbe condi ndi leydi ndi eko memoto so ɗum ala sa wi kam ndi tawi kalata ko kullel mboɗa andi kullel ngel ko gordi koko hulɓini mbarodi ndi piyori ndi eko nandi hen ha sa wi kam ɗam mi sohlani sa wi kam kosam a wi kam ndiyam a wi kam mi sohlani andude koko deeloto c'est ko fluide koko deeloto eko nandi hen sa wi kam nge Pulaar wi ko jeegom tan jeeɗiɗi tan e Pulaar jofirte nge jeeɗiɗi tan kelme jeeɗiɗi Pulaar Sénégal kay jeeɗiɗi tan jofirte nge yero dooro Diallo Mamadou Paté yo Allah yurmo ɗum tongi ɗum o wi ɗum yiɗe nge muñe nge remi nge ari ñaami ɗacci dimboya nge wadde jobdi nge ko nge jeeɗiɗi nan nder oɗon mbawi ɗum yaltinde gaga wonde ɗum une langue à classe holliri wonde ko ɗemgal guurgal grammaticalement le Pulaar est plus est bien structuré grammaticalement sa jangi cellu ko ngal ɗo ɗemgal a nawtata Allah to joni a wiyata ngal kam hol lelnuɓe oɗo celluko ɗum ɗo holto ummi min won noon gaddimi janngude celluko Pulaar e français gaddimi janngude hiiso Pulaar o e haademi janngude ɗum e français hen sahaji sa are français o gonta koye jaldi tugnade e Pulaar no aldiri ni no daɗiri ni farayse to banggue galdugol lexicalement to banggue kelmendi no mbirɗen ni tugnade leñol no wertiri ni no yajiri ni ko ɗemgal galɗugal to banggue conjugaison woni to banggue to banggue carkitgol conjugaison grammatical mbiten ɗum ko celluko to banggue sarkito woni ko conjugaison sa ƴeewi a janggi Pulaar ha tigi rigui a nawtata Allah to joom surtout les formes verbales il y a que 3 formes verbales en Pulaar du Sénégal 3 formes verbales te forme verbale hen foof aɗa wawi andude ɗum hayso tawi wona gollal mumal woni le verbe à l'infinitif la marque de l'infinitif en Pulaar c'est le D wonande le Pulaar de Fouta Toro joni sa wi yahde ɗaɗol ngol woni la racine verbale c'est ya timmode nde ko nde tawde ala ko lombi ɗon ɗum ɗo ko première forme verbale kono noon so tawi a abbima banggue worgo leydi Sénégal ma taw kamɓe ɓe lombo ɗon mbiyata ko yahude waɗude eko way noon ga e Pulaar men noon enen en mbaɗata ɗon o so wona tawa o ari ko salade dewodiral tati muumi 3 consonnes so dewodiri a wawa janguidde ɗe Pulaar men o lombo ɗon woni addude lombude eko nayi noon eko way noon so tawi ko Pulaar men ga même par rapport à l'inaccompli aɗa wawi andirde baɗal ngal so tawi tan l'inaccompli hatti koye aani c'est un verbe du premier groupe yahani addu addani fiyani kala kattuɗe aani
l'inaccompli ani hollirti en ko verbe du premier groupe woni ɗo. Le deuxième groupe ko la racine verbale plus a plus la marque de l'infinitif de. Liggade, gollade, sembade, fembade. Donc l'inaccompli, ce n'est plus ani, mais c'est aki. Ce n'est pas mi gollaki, mi liggaki, mi lombaki, qui, haïsa aki otan andin ma dum, c'est un verbe du deuxième groupe, voilà, c'est deuxième forme verbale. Troisième forme verbale, woni mo ganda ko verbe bado subir, ɓurata habitade ko eko so en mbi ko kañum waɗat ko ɗaɗol la racine verbale lombo e uji ɗiɗi wona e plus la marque de l'infinitif de fiyede hirsede terede yimede yennede ɗon noon si ɗon noon l'inaccompli so baɗal ngal waɗaka wona ani wona aki kono ko aka mi fiyaka mi hirsaka mi toñaka mi lombaka e ko nayi noon e ko way noon e ko way noon. L'autre richesse kollirowo hol tolno ɗemgal men e galɗugol mum ce sont les ceekirɗe ko wiyete ceekirɗe ko ceekirɗe waɗata correspondre e ɗemgal faraysi koko wiyete les prépositions. ƴeew joni tan mi ƴetta ñamde ay ñamde sa yiɗi wiide o e o ndendi ñaami to e français ko ma mbaɗa ɗum kelme ɗiɗi c'est manger avec ga e pulaar wona avec de c'est le doux ñaam duude doux o holko hollirta en ko baɗal ngal koko wadda ɗiɗo mbadda kono pulaar ɗo joni addata on joni en waɗi ceekirgal joni somi wi joni yo yah o addoyo aller emmener yahde addoyde ga ko addoyde tan lo oy indique le déplacement ko ceekirgal kollirowol wonde baɗal ngal de ngal waɗi kono ngal waɗi ko neɗɗo o ummima e nokku faye nokku le tout le plus souvent le tout hen sahaji so tawi koko gémination woni nder woni koko siddi le tout devient it pour salade deggodiral tati muumi tout o wiyata wonde ko hunde nde koko wanno ina wat eko way noon eko way noon eko way noon holko hollirta ko galɗugol ngal ɗo ɗemgal te ko ngal potngal janggede potngal andede ngal fuɗɗama janggede noon ko ɓooyi premier alphabet e nder ɗemgal pulaar ko 1930 walla dans les années 30 kono noon nde ɗum arti ko 1966 woni uniformisation taw waɗi ɗum ko UNESCO e ballal pelle kufnode ɗum waɗi ko Bamako tuggino gas e jeetati lewru colte ha 5 lewru mbooyi woni 28 février ha 5 mars 1966 à Bamako ɗemɗiyankoɓe ummiɓe e nder leyɗel Afrique ummiɓe Europe ha e nokkuji goɗɗi ko ngal ɗemgal ngal ɗo ɗemgal ngal wona giƴum hay gotal ɗemgal e nder leydi ndi ɗum waɗi so neɗɗo famɗiningal walla fijiringal ka anda holngal ɗemgal ko ngal woni